minen affaire Tostan a alhamdulillah rabbil alamin ko addan minen ko to sengo cellal ayira debbo ma o daro biddo ma o dini nyoli dum kala awan Tostan arde atawno do cugayel dum fo i wadi salte Allah e ngaddudal ko argo dum fo i ayira hande cugayel e de sare ayapta sare ne di a cugayel di nyoli walla cugayel ala padal wana ko satti haali sabu nabe ndewirini ko Allah addani minen gumen be gaddani minen famnowo minen be ngitta kales mueno be joba on na famnu minen famna rewbe amen be ko non Tostan addiri dum do komi re maure balle kabi jangume Tostan addani be kibaruji kewdi law haisi anauna no mahan ana berano ke hospital joni fillano men finde worere ne baddano da do ko programme o arta ko e joni ko hodum buri ma welande e der programme o ko ari kabir mi waddano ma finde otere taw mi paamaane hay hunde mi yino mi janga baba mi yo mi jangara sodanta kam hay hunde ko mi jangire mi yono ko mo janga force mbo yo mi jangara non mi woni mi janga mi gala mi weltima ko non tigi wayi affaire jannende min mi sowlano mo janga sabu he on zaman ta suka debbo si a jibini han yo e der mun waylo o ari waylo o ko ari ko e tawi non tuka e kany maunde on fuddi jande seeda awa ko non waylo ngardo o natiri awa yahoy non ha min non pammi e waylo o na tawi imna jangirani tawi nami accuma mo janga e waylo o non aroyi ha hakkilammo faami waylo o min kala hakkilammo hebi hen ko faami dal min calinodo o nimsoyimi ko hanno jangude joni sabu ba min janga mo e sodana kam piyo sonna kam biddi sonna kam kala ko mi jangerta donc on t'a dit encore et l'intoxication et maintenant din pare da tin joni waylo jidi ko mi weltani mi fala tin da ha nafa ma jango nafa bibbe mabbe nafa tani rabe mabbe tin da janga in I am a young man. Jango hodum palda wonde musse joni ecole be mi andi mi hewarani ecole jonko docteur mi pala wonde jangino musse mi lamo adna o pim ballal adna himbe walla neena walla fami o pim a um pala wonde